korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi sandank sen bende rek May gonga de. jonde kam korka darima tan premier mo wayta ka tintani mi holande ata jaggi dum e wonde kafe Hay suudu suwa hande ko go biya hawre made jagguma ko ara wa. wonde wilen kejjo tan e salatu joni woni goto Wana ndani mimmi Wallahi. findini mada dani. wallahi ko tampertane miijoji aduna hanki fo mi danaki jinnomi non ko jewtiden pamudinen miijo woto yonta kadi debbo woni galle aduna joni seeri ala fof ko wiyeɓe jeerande kadi kalis ala caggam dañi ɗo kiloji jomi sukara mi ɗo temenen pour kumtare kana tan gonde galle ɗum jinnomi kalden hen gandana kam e Allah no jogui jiya ɗum ɗum tan woni haala ka Seydou. dabɓi ke juurka Seydou. Nana yawi salide hande ko go korka. ala Neddo ko Allah jogi dum. wallahi Allah jogui Kadi lewru korko ko lewru yurmende. ko mbiyata ko tan A so gollima faami. pamɗi ɓin guilay law Wana dum. wallahi Lewru korka ko lewru yurmende. Allah darta jiya dum ne hore gila subaka ha nangi muta. Taw ittani hay suko tamaro o wade hudu hudu. Dum wora jahlu en haydara. joni kam Kadi ko mine ma tan goni do. wallahi Hay goto tawtani en ko mine ma tan gone gal. wallahi Mi ala ko mi shérif ko ay Haydara dara jettani, jettani. wallahi, Dum komi ɗon Shérif. fof jarani. Ko Haydara. Allah jogi ko Allah jogi ko Hikka kay. gasara. gasata gandira noon A tan faami. joni omo jogino temenne Ko enen taddi ɗum gone galle. Ɗum tiiɗani. wallahi Sen dañi ko ñamden ñamen. Sen dañani portable non so. yata ko wona ñagotoɗo Allo? Naam. Mawɗum ni. Seydou nani? Téléphone makko o ñifi. Nana sarza gilo suba. ndesuur Hayyo. Hayyo ceerno modi garage maram ɗo. alhamdulillahi rabbil alamin Yan banam gorko wima ko garowo haalnani. diwta hakkillam miijoji tan korka no hikka no wayi La ilaha ode ko miijo wari ɗum. billahi Gila fini nana haala miijoji. Ɓuɓtinde ala o manara. to woni garage Gila mana garda ɗon. Gila wendoga. La Alhamdulillahi rabbil ilaha alamin. La o manara joni ɗum Yo kay kufu mo remata. fuɗɗata, o manara joni yokkup joni o manara wallahi o manara joni o manara jeewan joni Ablaye nawam Ablaye Diouf ƴew so hinma joom oto o Ablaye Allah mi wima Allah wawni maccuɗo mum Allah uddata damal udda falantere tellina ridoji la ilaha illallah ay Allah di banam gorko nana ari ha ɗo nana ari horanden mi yigilo tampani ko koɗo nanguino wuli hirande ɗon temene ɗe ƴettemi ɗi mbatta hen mi defa hirande dewa hirani yo moƴƴu hande janggo konko jogui hankadi Allah jogui ceeno mum jogui tan wallam tan aɗa andi ala korka men mi haalninoma wallahi mbiɗoma ya heddo e Allah seydi kan ay wallahi joni woodi bo Allah dani wallahi wallahi même wiya korka Ablaye men kay hikka en tampata wallahi ko gertoɗe tan e ala tew hikka ala heño noon heño ya ala ƴeewa joni joni Ablaye joni naddami yaɓɓit koyɗe maɗa e seeɗa la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko are dañi fo yo yettu Allah ceerno Mody ha ɗo Dakar ha Fuuta arde horande min hikka kay korka weeli galle weeli ko gertoɗe tan
hay maaro min ñamre gertode tan tew salade tan firir ko ɗum tan min ɓurata gorka belɗo gorka hikka mawol mawel abbuti yamtarno muɗi gorka hikka mawol mawel gorka belɗo gorka hikka mawol mawel abbuti yamtarno muɗi gorka hikka mawol mawel gorka hikka gorka belɗo gorka hikka mawol mawel abbuti yamtarno muɗi gorka hikka mawol mawel gorka hikka gorka belɗo gorka hikka mawol mawel abbuti yamtarno lawol ngol tante law anka bila ka kindude i anki takkusan kay ngummi mi daga anka hejjaki ba kaynam ay mi kay kono kafe warga nangatamo de ala hande kam mi tawrani ko ha ala mi wadi yalla yo fewjani ko gonka eh, astu e astu Astu. yor fewjanam ay ko de yettima mara don tinno tan wallahi no matam na sana min ɗon nguleki tan ne kadi gundam ɗum seeɗno ceerno mawdi no kureji fo mbaɗi wallahi ɓe jaam ba kam fo be jam wallahi mawɗo Hey. ayi bane gorko ari o de wallahi waɗi fanam de wonda astu wallahi ndeysaan asu eyyi ceerno modi asu mi yewnima wallahi min ɓuuri no matam naɓe woni gurɗo yi bandum ay hikka kay asu dakar na fof kam wiɓe ɓe hikka bonam debbo tan korno en wona waɗi ko moƴƴi matam tan koren ala no mbami yewnude on ni kala no jooɗimi haqqillam koye moon tan woni mbeɗa miijo on a noddata noon te nodduɗomo kadi heɓatama ala min mbeɗa nodda an sa noddi lewru haɗema noddi lebbi ɗiɗi ala nennoɗo wino ko jikkuma way weltima mbaɗa tinno e dewgal ngal no aha fewi mbeɗa tinni a machallah ala seydou kay toppitimama Wallahi. seydou ay ala konko wi weltima alhamdulillah mi hakki Ah, giɗañ koko ñamata ala hay anne a wi ala alhamdulillah ayiyani gasi allah ay ano mbaɗa mi weltima noon eyyi min ɓuuri weltade o astu ko tampude noon ko lawol ummi eyyi mbaɗani kam kana hejjima mi horani la awa a hoota aɗa neɗɗo kam sa woni e lawol a ustot juulu usa kor kam gonɗe balɗo e oto kam on hejjaki ha no hoora joni noon ene dagui ko mbinimami nane ko tan wattanmo bottaki maɗo eyyi min kam jarano heewa hay sinno ko omelette seet tan eyyi omelette seet tan Eyyi. mbaɗa wawi ɗum e kaseɗɗa kadi eyyi onon kon hoot komin hoot min dawri min dawri kon dawru min dawri min hoore eyyi allah rokkumen tawede o saaha mo wuuri amin. allah rokkumen tawede o saaha mo wuuri te asu koreji ne mbaɗi eɓe kam celli kam kam fof won toon eɓe celli wallahi eɓe jaam kowoni mi yewni on ayi min ɓuurma yewnude an a Wonde arta dakar weltade. an kota arta dakar eyi walla se toon uddumaɗo ala goto e galle mum tan sa mi wi mbeɗa yaha tan o wiyami goto e oto golle ya sa yeehi mi yewete jooɗo hande hami paranma mi jotto kadi mi ronka yen ɗum day hikka mbimi bonam debbo tan hikka matam tan korede moƴƴi ay ceerno mawdi ɗo galle allah galle ma eyyi allah waɗi ko asu bani ma dewel ɗon pamdiri eyyi min komi caggal ngolmi ala ala Wallahi. ala joom galle wonta mi tottima galle o joom galle wonta asu caggal asu o mbaɗe gorko Eyyi. o meeɗa hoorɗo ɗo Eyyi. est ce que a faami joni noon kala ko yiɗi waɗatmo kala inchallah cohluɗa tan hala astu Ala, asu ala. ane kala ko cohluɗa to ceerno mawdi tan Ala problème. wiide ko wiide makko Ala eyyi joni noon mi nana saako Eyyi. fewjinama jewdi ɗon mo pon jewɗa mboɗa ko yewdirɓe jarama pofɗano seydou ba te seydou ba la ilaha illallah tey ndesa mbaɗo mo tinno noon tinni ah tinni machallah kadi min welimi e makko mo yiɗi banda men eyyi ay neɗɗo so yiɗima yiɗat bandiraɓe ma wallahi ko te gorko so yiɗima yiiɗi bandiraɓe ma anne ke tinno e makko wallahi wona wallahi tinno e makko no fewi no fewi no fewi no fewi gonga way weltima e ma noon eyyi dak gila naɗa e oɗo galle ha hande téléphone meeɗa arde Dakar noddami mbiyami asu waɗi probléme ayi ɗum noon ko yettere Allah wona ko noon a hertinani men wallahi machallah ko noon no korka ka noon ko mawɗo mbaɗo ɗo mbadda hen wallahi min mbaɗi kaɗen korka no wuli noon wuli way ko noon tinnoɗen tan kadi andi surtout korko Fouta eyyi korko Fouta ne wuli ala hikka kay meeɗa ɗum hikka meeɗa Ga- korko garɗo Fouta. wadde découvrir ala korko hikka Fouta. hikka e waɗa Salla découvrir ƴeewi. korko Fouta joni ko jeere Eyyi. paami Ahan. kono mi fewnete ɗo joni ko kassiɗa eyyi mbeɗa andi ɗon an ka jiɗɗo ataye eyyi warga e suukara nanda eyyi mamamiran hoore sa pari gam mira Mama mira mbaɗa hoore. lowol ma e deuxiéme Eyyi. nana nandoɗe palaɗe ala e goto probléme foof nanɗo te asu joni lelo poftoɗa seeɗa Inchallah. sa pari Mhm. mi fewnanma tan mi fawanma ɗo sa Eyyi. pari tan ɗum ɗo daña ko ala baɗɗa mam e jetto ɗum. fof mam Wona. jetto fof ɗo Min ɗo komi gallam jahoji hen. ɗo gallam ko jiɗɗa humtade ala kumtari kam kala ko ndefɗon fof moƴƴi
min kala ko parɗon pour ñamde mi pari pour ñamdude e mon wona haydara ela ala mi elani haydara min kay mi elani haydara min kay elmi tan ko barmi kippiɗ lelo poftuɗa barmi kippiɗ tan de mbaɗa eli ɗum kam iyo Ew. ceesu machallah ndesa hayde tampi noon jonde bisuji no muusi ɗi otoji ha ilaha illallah كركا بلدو كركا هكا والموال أبوتي يمتر نومودي كركا هكا والموال seeɗu koko yalti seydo yalti gel so ha ɗum tawi kay mi yiyanmi wuro mo gonno no yeewi ha ne machallah selle adani eyyi woodi ko dañmi hen seeɗa kam pofti mun moƴƴi eyyi mi poftima ala ɗo kay ala tampere ɗo no waɗi kalme e nandani e Dakar ayde ɗo ne deeƴi ne deeƴi ha machallah ha jaltunoɗo yirlade wuro ngo seeɗa eyyi koye damal ngal ɗo nder noon mi woɗɗani ha ɗo rende gila majjaaɓe ɗum tawi kay jinmi Seydou ara yaltina kam wuro ngo mi yeewu o yalti gila soɗo hono yalti gila kono yo abu assalamu aleykum waaleykum salam Jaasu cam mbaɗɗa mawɗum aɗa selli jam tani sehlam no mbaɗɗa mbaɗa to galle a selli tanara bisimilla jam tan mawɗum gay bisimilla ma jambal woni jot yino mbaɗɗon tamben mawɗum alhamdulillah jam tani masa alhamdulillah mawɗum ni jambal woni jam tani ko mawɗum gay mawɗum alfa alhamdulillah yino mbaɗɗon tampere ko mawɗum mawɗum mbaɗɗon e kurtuji Eyi, ko mawɗum. korka ka no korka ha mbaɗa korka mi musani de eyi nde seɓori tawde eyyi yo Allah won ballo tan mawɗum amin amin mi muusi noon kono muñete tan aha nde tawno hunde ne raɓɓiɗi wallahi juurani wallahi so gasi tan kadi ko mamuuri wallahi ɗum kadi ko hunde faggittede moƴƴireji yo neɗɗo woni hen tan wallahi ko yo Allah won ballo amin o ko abou thiam wiyete abou diam e o ko kellifade e wuro ngo eyyi o ko guittanaɗo gueɗal ceernaji mawɗo woni ɗo machallah e deɗaw Hmm. o ko banam gorko minen jiidimo e baaba Dakar o ummi ɓiɗa o hande o ara e suba he ko garɗo horande min o machallah Thiam, Thiam. eskey aɗa selli mbaɗa e tampere no goppuɗa Dakar naaɓe wallay kam fof e ɓe jam woni foni selli wallay kam fof e ɓe jam jetti Allah jam tan ni machallah mbaɗa e tampere alhamdulillah no matam naɓe aɓe selli ma aɓe kam fof e ɓe jam o a waɗi ko yoɗi noon ala ala kono a waɗi ko moƴƴi de eyyi kono yimɓe a jokki enɗam koɓe mbiyata ko kala jokkude enɗam yo Allah jokku balɗe mum amin ya rabbi an noon yo Allah jokku balɗe ma Amin ya rabbi, nde amin tawno ya a waɗi ko yooɗi amin a waɗi ko moƴƴi eyyi a waɗi ko feewi surtout lewru korka no wayi fadde ni ɓitta hen ummade mo Dakar arde ha ɗo jiiya bande debbo kadi korana ɗum ɗon gonta hawol nden ha korka ha korko ɓen Allah mbaɗon ɗo ha korko ɓen ala an ko Allah jogui jobdi yo Allah yeeɓe amin ya Wallahi. rabbi tinnima de Ayi. ko ni watte noon Wallahi. ayi enɗam komi mbiyata ko wona lacciri kono ne sohli laalo eyyi gonga ene sohli laalo eyyi sona ɗum tan andi so ƴaggi tan enɗam so ƴaggi wona natti wonde enɗam welta ñam jomumen Allah yiɗata ɗumen yimɓe ko ma tammodira ma jurmodira ma ballodira Wallahi. ma jokkodira Allah welto machallah ene jogui ko weltinde Allah de ene jeeya ko ɓuuri wawde weltinde Allah noon no mbaɗɗa ni eyyi jokkude enɗam eyyi Wallahi. machallah o sehila mi weltinimama de no wiyeteno kadi mbiɗa ceerno modi ceerno Modi eyyi ceerno woodi machallah kanko ceerno jeeyi weltima bâtiment gonɗoɗamo coynotoɗamo Ah, nde étage huuɓe. e kanko jeeyi somo jeeyi huɓerde Wallahi ko ah machallah abou diam o ko E neɗɗo wuro ngo mawɗo kam. e nder wuro ngo ngoɗo wuuro kam mi wiyata ko min jeeyi wuuro ngo de kono mbiɗa jogui ɗo gueɗal alhamdulillah kadi kala mo beelami daña e wuuro ngo gueɗal dañat kono alhamdulillah kadi an mbeɗa horsinma hande Eyyi. mbeɗa yiɗma hande sababude fittade oɗo par ce que o mi yiɗi ɗum korsinmi ɗum foof noon ko saabu Allah tan par ce que waɗi noon ko o won neɗɗo moƴƴo neɗɗo pertuɗo neɗɗo mo ala probléme ala caɗele ɗum waɗi noon minnane nde jiirimomo ɗum Eyyi. testumi ɗum ha gandumi ɗum fuɗi koye makko Eyyi. Allah waɗi yiddeme makko alhamdulillahi rabbi Allah ne seedi wadde noon annene a ari ka bandi ko gorko so Allahu lamdo jaaɓi ɗo ma dañ ɗo gueɗal de so gorka ka mayde eyyi ma wi Abou ko kalɗa ko gonga ginnano mono dari damar galle o mo yongo mo wi an mi yiiɗi Seydou ara holla mi wuro ngo bimomeɓe Allah sappo wuuro ngo seeɗa a hen. yiyat ɗum Natti wuuro wuro ngo ngo eyyi wuuro ngo ka yiyat ɗum eyyi moƴƴuɓe ɓe a andat ɓe wallahi yontaɓe ɓe a andat ɓe rewɓe worɓe noon so Allah jaaɓi Inchallah. tawde ko min woni ɗo Inchallah. tawde kadi ko min jokkodirɗa weltima e ma min ɓuuri weltade ka neɗɗo moƴƴo mi welti asu oɗo ko banam debbo ndeysan ko kalɗa e makko ko noon Hmm. ko éducation de base ndeysan guila fuɗɗorde
needi ndi ko gila fuɗɗorde wallahi sa yi gonmi Dakar o jooɗi ɗo haqqilam yeedi mbaɗande mo wonde needi moƴƴiri ɗum kam mbaɗande ɗum e makko sabu jignaɓe men ɓe darima e needi men neɗɗo moƴƴo noon andat ko moƴƴo ɗum tahi Allah waddima noon ko moƴƴude on dañi dal jatigi machallah on dañi koɗo min beltima koɗo bisimilla mon ma ari bisimilla ma natti wonde koɗo asu ko koɗo mon bisimilla ma ka koɗo wuro ngo fof anan kadi ko wuro ngo fof renduma bisimilla ma noon bisimilla ma bisimilla ma kono hande noon a yiyata hande noon ko ɗo kumtontoɗami hande ala jaafoɗe kam tan ha hedde janggo janggo walla ɓawo janggo janggo walla ɓawo janggo ala humtude min hande hande wona kumtade sur le place enen fof kumtiɗen so Allah jaaɓi kumtuɗen tan gonen famille an goto sare heeɓi to minen tan ene ɗumi ɗum holko mbaɗɗon kumtade hande banmire ko guertoɗe guertoɗe kadi mi waɗi kadi Seydou wino kadi mi sodan ɗum li hon waɗa firir banggue kono mbimi ɓaade o nanɗo ɓeydum liddi ɗi ha moƴƴi ala mamère kadi fiiri guertoɗe ɗe wonani waɗa salade wallahi ne waɗa salade waɗa frite waɗa mayonnaise waɗa ketchup surtout min ko mayonnaise o waɗatami min mami ara so Allah jaaɓi ala probléme ala ar kumtoɗen mami ara ko hikka kam kaɗo korka ala ka jeete koye korkaji biyeteɗe bravo bravo korka men rawane korka men rawane wawi ɗo kay ittuɗo tan watta o so Allah jaaɓi bole fof ko koora tan ha hiira a ñamata ko moƴƴi a ñamata ko safi a ñamata tan bolle puuɗi al tan ñama hen ɗum hadema wodde sa hadema haɗa korka mate sarane a mayat a yadete lewru ndu te ɗum juuɗe jaara Allah ko juuɗe ɓole wallahi a pertat aɗa andi reedu so nanna hen nanu hen ko moƴƴi surtout ñalla e korka hakkiki tan mbaɗeɗa ñiiri teuf ñiiri ɗum noon aɗan ɗum no taƴa ɓerde ɗum sa wonde kardiaga mayat wona min kay geñmi tan ko ane bandiram ma ane bandiram ñiiri kay ala hikka korka men wela ana bandiram hikka maka wel korka men wela joni an dal so takkusane erama tan aɗa hettir hakkude tous baade takkusane nden garen so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi كما والموال أبوتي يمتر نومودي كركا هيك